Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe a yaw habride PDTV tawateɓe nder e bo leydi kala kote mon ɗo wawi wonde no wawi wonirde min ñaganima ɗum Allah moƴƴere min mbiɗum so tawi ko jaam tan fini toon minen gal alhamdulillah aadi biladi salade ari ɓuuri firtude on aadi mo PDTV wadde moon subaka walla addande on ɗen kelle gadane jandeji leydi Sénégal ko on aadi tigui min gaari huɓtide nde subakande ɗo holko ɓuuri tentude nder jayndeji men oɗon fannu dawrugol jayɗenkoɓe leydi Sénégal goppani mo caggal ene wayno tigui ko ɗum ɓuuri jojjude nder jaydeji yewɗo subaka alarba jeenayyi lewru juin gudditirten ko jaynde las ene wayno ɓe gaddi ko natalla hoore leydi wondude on jagorɗo gonnoɗo hoorejo jagorɗo leydi Sénégal kono kayya ko gardinoɗo conseil économique social environnemental hono sokhna Mimi Touré ene wayno kanko heeɓi yindire président de la république to Mermoz waktuji ɗiɗi woni ɗiɓe joddi ɓe joddi gueɗe kewɗe woni sababu kayya jayneyankoɓe las mbi ko Macky amorce la reconstitution de son appareil caggal tigui nde heeɓi fattangue yiddodirde Amadou Ba yiddodirde ganduɗa koye Aly Ngouille Ndiaye joni de Macky haltide Mimi Touré kono kayya omo e peele haltide ganduɗa ko oɗon Boun Abdallah Dionne kono kayya wonude Alioune Badara Cissé maître ɓen kala ina cabba wondema jindire hollede ndi ko maɗum ko jayneyankoɓe e las gatti ha joni oɗon rébellion kono kay gueɗe kantorede viol moɓe mbaɗata e rewɓe to Casamance Guinée kame Gambia e wiɗi jayneyankoɓe las ujunere temen nayyi sappo e jeegom debbo woni ko ɓeɗon rebelle aji mbaɗi violé ɗum ko hakkude 1992 et 2010 sa uditineɗo jayde mataw hen kaɗon haala ko maɗum ko jaɓanen jayde l'observateur ari koye natalla on jagorɗo coftal ɓalle leydi Sénégal alhaali tigui gonka dingre leydi Sénégal walla mbiyen stade uji ene wayno tigui ko goƴa ɗo feewi fade ɓesgu ngu gade ko goƴa faade e makko stade Lat Dior mo Thiès mo gonɗa tigui woni koye peeɗe ganduɗa kay koye waylede beele kay wawa bismade woni pottitte woni sababu tigui ɓeɗon jeyne ko mbi ko Matar Ba affaibli par Lat Dior ha joni tigui forage tawte toon o wawa hokkude ndiyam gam kay ngal dingral oɗon gazon guura no hannirta ni aɗeɗon polémique aji walla mbiyen addi ɗiɗon haallaji kewɗi ene wayno noon coupure courant ganduɗa kay ko teskama toon ñandena saga pottital leydi men Sénégal e le Sipolopolo di Zambia woni tigui ganduɗa ko haala hewka amma ɗum ko kay jayniyankoɓe e l'observateur keeɓi fattange jodade Ali Aydara kumpitiɗo e banggue fonnu tarini no feewi ene wayno hanki wonno on ñalawma teddiniraɗo diƴƴe walla mbiyenna maaje kadde o suuti konguel haali océan ganduɗa kaya océan ji ne ganduɗa koye winderde kala ha joni noon alhaali ganduɗa ko nguɗon cuumoto to hôpital Magatte mo Linguére ene wayno o hankiya oɗon docteur walla mbiyen on gonnoɗo directeur ndun safriru eɓi fattangue tigui ganduɗa ko darade e yesso juge du deuxiéme cabinet o loskama no feewi kono kay ɓe mbalama placé sous contrôle judiciaire kanko e ɓen ɗiɗo ɓe gonno alhaali mayde walla mbiyen cumgol ɓen ɗiɗon bebbeji joyya jaɓanen jaynelo quotidien de Madiambal Diagne ɓe garti alhaali campagne arachidiére yadude natal on jagorɗo ganduɗa kayya ko ndema leydi Sénégal woni Moussa Baldé ɓe mbi ko la mauvaise graine ene wayno alhaali ganduɗa kayya ko ɗeɗon awlere ho oɗon jagorɗo ndema yamiri ganduɗa koye ɓeɗon yo kutoro ndiɗon awdi ndi ganduɗa kay ummi ko caggal ɗiɗi ndin awdi guerte caggal ɗum ɗon noon ndin awdi bonni ndi ko ndiɗon tigui ɓuuri serde ene ganduɗa kay ko ndin awdi waɗadi certifié ɓe mbi ko la mauvaise qualité plus cher que les semences certifiées kaɗan haalen tawi ɗon kono kay ɓe garti e ɓeɗon jamareɓe leydi Sénégal ɓen soldateɓe yaaɓe to leydi Mali gam kayya walloyde ɓeɗon soldateɓe walloyde ndiɗon leydi yaltude walla mbiyanna riwtude ɓen waɗi bonenkoɓe woni terroriste en ɓe mbi ko mission sans frontiére jamareɓe leydi Sénégal nen to Mali ene kaaɓe jamma e ñalawma gam kay hokkide Mali doole mum jaam arte e nder ndiɗon leydi ɓe garti e hello mabɓe janaba ha joni ganduɗa kayya ko rivalité walla mbiyanna poɗodiral politique nokkuji to e banggue rewo leydi Sénégal wadde mbiyanna Podor ɓe mbi ko bataille pour un Podor ganduɗa kaye guel ko poyel kange woni walla mbiyan on 16 kange guel ɗon kufunel woni nguɗon laamu woni poɗodiral hakkude Abdoulaye Daouda Diallo e Cheikh Oumar Anne ɓen jagorɗo ɗiɗi kala moni kala ene yiiɗi de ardade oɗon diwan ɗum woni ko tawete nde jayde Madiambal Diagne oɗo subaka alarba jaɓanena jayde Les Échos ɓe garti ha joni ganduɗa kay ko on gorko mo ganduɗa kayya ko gorko e nder galle mum kono kay ko
ko nehannoɗo needi bondi walla mbiyana ko baɗannoɗo golle kantorirde faade nguɗon ɓesgu makko wiyete ko Alfousseni Sissoko mo ganduɗa kay ko suka makko jaganɗumen fiiɗumen piggal bongal taw kay ko piggal baralla ene wayno ko fil électrique ɗum tigui wonno ko joganno lappiri ɓeɗon sukaɓe ɓalli mumen taƴa e gueɗe baɗe noon ene wayno tigui ko jamde wulnanno ha wuula hande wodi toya ɓe mbi ko ndin jamde o ƴettata tigui ganduɗa ko naasi ganduɗa ko toni ɓeɗon sukaɓe cuhaɓe cuhlel dewel jariguel ganduɗa ko duuɓi sappo e jeegom o heftini nden bonande tigui o jaaɓi kadi nden bonande wonno o wi de ɗum noon fof koye needi somi wi kay so wiyama ko needi mbiyen ko needi bondi walla mbiyen ko needi hulɓinide tigui woni ko nehanno ɓeɗon suwaɓe ha joni noon junggo nena fa lawol nena faye makko junggo caggal ka ɗon eɗen coyno natalla oɗon debbo wiyete ko Françoise Hélène Gaye ene wayno yelloynomo to wuuraji sani noon jaɓinama o jaɓɓama toon jabbugal pattam leɓi ngal kono oɗon debbo suuti konngui fade hoorejo Pastef Ousmane Sonko e wiide makko Ousmane Sonko ala tigui jimmi ganduɗa kay wonde politicien kono kay wonde on bon homme d'état ene wayno ko ɗiɗo konngui woni ko suuti fade oɗon hoorejo Pastef Ousmane Sonko jaɓanen jayde vox populi caggal nde ganduɗa kay ko oɗon gorko nde waɗa altercation ene wayno noon wiyete ko maître Babou o joɗima gam kay famminde e yesso oɗon conseil de l'ordre caggal kaɗo noon o wi ko wawa sudde haydara walla mbiyen ko wawa simtude haydara e goɗon losko ngo loska on audition makko wawa artude hen kane tawi nder helmoɓe tataɓo ko amma ɗum ko kay ɓe gatti alhaali ganduɗa ko on instant ndi hôpital Maguellomo Linguére ɓeɗon kala ɓe ganduɗa kay ko fawnoɓe hen junggo walla mbiyen tumanoɓe hen jofanoɓe hen woni docteur Sara e wondi mum mbaɗama placé sous contrôle judiciaire ngala fartan yeltude ndi e gueɗe baɗe noon kañumen kala ene ɗumin noon kono kay gomuji garnoɗi jaggande ɓe junggo joni ngal ɗon pellital ngol gonda ko laamu ngu ƴetti ɗum kono ɗum en ɗaminno ko ɓuuri ɗum noon affaire Adji Sarr Ousmane Sonko Françoise Hélène Gaye e wondiɓe mum ganduɗa kayya ha joni jofo hoorejo Pastef o kono kayya e namdade yo kaɗon haala laɓɓine ceera gam kayya ɓeɗon kala keɓe fodde mumen janekoɓe vox populi garti e ngoɗon hello ngo ganduɗa ko hoorejo leydi France fiyama ɗum hanki to drom ko banggue funnague worgo ndiɗon leydi France ene wayno toute la classe politique française kono namdinani bede ɓeɗon kala ɓe ganduɗa ko dilloɓe fanno dawrugol to leydi France jonnani ngono hello ngo ganduɗa ko hoorejo leydi mabɓe fiyama ɗum hanki to drom jayde enquête ari koye ganduɗa koye gonno nden jonde junde nde ɓe mbaɗi ɓe mbi ko le grand oral de Coulette Vicotte ɗum kayya ganduɗa ko annulation de la dette e gueɗe baɗe noon ko wayno kayya alhaali eurobond 2021 e CA ganduɗa mo FMI Fonds monétaire international jonde junde nde ɓe jodde on mo ganduɗa ko représentant FMI ɗo e Dakar suuti konngui kono kayya ko gongaji kulmiɗi tigui woni ɗi simti ɗum ne tawi nder ndeɗo jayde enquête oɗo subaka ɓe garti ha joni ɓen ɓe ganduɗa ko wurɓe to ganduɗa ko o banggue Afrique subsaharienne wayno noon perspective hol battane ganduɗa kayya ko ndunno faggudu mumen hitande 2022 sa wudiri ndeɗo jayde e nder hello mabɓe neeɓo ma taw hen kono kay ɓe garti ngal ɗon pottital ngal ganduɗa ko baro leydi men Sénégal mbaddi ɗum e le requin bleu du Cap Vert ko hanki tigui wonno to stade la Diorne Thiès man garti no hannete ni jaɓanen jayde guende nde le soleil ɓe garti ala haali ɓen rewɓe yeeyoɓe koye mumen walla mbiyana prostitution no français wiyata ɗum tigui ene wayno noon ha joni e wiide jayden ko ɓeɗon le soleil ko hunde tigui ɓoyde ɓe sababu wiide ɓe enquête sur le vieux sur le plus vieux métier du monde ko hunde tigui teskade ɓooye aduna o tigui jeeygu taw koye rewɓe jottiriɓe ɗum noon ko yeyde koye mumen tan natal ɓeɗon sa udiri ndeɗo jaygue tigui hello mabɓe sappo e goho woni tigui ko tawata hen ɓe garti tigui e oɗon gorko mo leydi Sénégal woni Edouard Mendy ɓe mbi ko un second succès convaincant mo ganduɗa kay baroɗo leydi men Sénégal kono kay ko oɗon gorko tigui rengno gacculɗe e kikiɗa hanki o jaɓanen jayde libération nden ari hande koye alhaali Boy Djiné ene wayno tigui caggal nde oɗon gorko yalti ndunno dumbirdu campénal mo Liberté 6 ene wayno tigui caggal ngoɗon losko walla mbiyana rewinu ɗeɗon gueɗe teskama tigui won walluɓe mo tigui haw yalti taw kayya haw yalti bowal e nder nduɗon dumbirdu siroti urbaine mo leydi Sénégal noon fawi junggo e tato ɓeɗon ɓe ganduɗa kayya tumama walla mbiyen jofama oɗon alhaali ɓe namdama hanki caggal kaɗon koɗo ngoɗon losko ene wayno eɓene garde à vue ɗum ko tuggude hanki deuxième retour mo parquet pour Baye Modou Fall si le procureur va demander l'ouverture d'une information judiciaire mawnamdo tigui ɗeɗon gueɗe ndewine beele kay Baye Modou Fall rutto daro yesso ɓeɗon ɓe ganduɗa ko loskoɓe leydi Sénégal jaɓanen jayde stade ari ganduɗa koye arti koye ngal ɗon pottel hanki to ganduɗa ko stade Lat Dior mo Thiès yaadude natal ɗen baroɗe leydi Sénégal Idrissa Gana Gueye Salou Cissé Nampalys Mendy
kamme Sadio Mané no wayno tigi ngal ɗon natal ko sanga tigi nde Idriss Gana Gueye heɓi fartange ganduɗa ko darade yesso oɗon balla tidde coup franc direct hokki fartange leydi Sénégal markude oɗon deuxiéme but ko ngol woni gadduno noon oɗon gorko ene marka oɗon but taw ko coup franc direct Idriss Gana Gueye mo ganduɗa ko heeɓi 5e but mo en sélection nationale kono kay wona hasard saabu ko kanko jogui on dossard numéro 5 mo leydi Sénégal ɓe mbi ko Gana le génie libérateur des lions o wiide Aliou Cissé noon Idriss Gana Gueye ko tirowo molnaɗo mole kono kay ko ngol tan woni nde heeɓi fartange luggude oɗon bale cahuji ɓe garti e Sadio Mané ha joni keɓɗo fartange yettade ganduɗa kay ko bituji ɗi ganduɗa kay joguinomo ɗum oɗon Mamadou Baydy Nia hen noon ha joni noon Sadio Mané wonti ɗiɗaɓa mo ganduɗa kay deuxiéme place meilleur buteur équipe nationale mo leydi Sénégal beele dew hefto jogorani heftade on mo ganduɗa wiite ko Henri Camara joguiɗo 29 buts en sélection nationale record mo ganduɗa kay hay goto heftade ɗum ha oɗo saaha mo kaldeten ene wayno ɓe garti ngal ɗon potal no yajirtini kono kay ko succès mo ganduɗa ɓe beltini ɓesgu sénégalais oɗon kikiɗe hanki cakaw cakkanama bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo tigui woni ko ganduɗa tawi kele gardane jayde leydi sénégalais oɗo subaka alarba ene wayno ko ɗum ɗo tigui wonno koɓe gaddanen jaydenkoɓe leydi sénégal ma ɗum ko en gartan hen e gueɗe ɗe ganduɗa kay ene tawe hen ala haali ganduɗa ko neeɗi suhaɓe saabu neɗɗo sa ardima galle ene woni éducation de base ko ɗon tigui woni ko ɗo suuho moƴƴita ko ɗon tigui woni ɗo ganduɗa ko yattirta banggue ko ɗon tigui woni to ganduɗa o heɓata coppal ganduɗa kay mawnude waɗa hunde walla mbiyana o daroy ngol ɗon lawol peewal taw kay ko neeɗi ndi tigui mbaɗɗa e makko ko yidde hoore mum ndi mbaɗɗa e makko kono aɗa andi ko suwaɓe taw kay ko laaɓi gulnata ha wuura mbaɗa e ɗumen so ɓooyi jomum nattat huldema ɗeɗon piile ɗe piiɗa ɗum a nattat tigui wadde effet saabu so jomum so wuuri piile tan gandi ala ko mbawɗa wadde ɗum tigui ha gonca ɗum sikki ala laggal on tira guilay keccal kulɓinde cuhlel ne moƴƴi e kala e saaha wasa wadde gueɗe bonde mbaɗe noon kono hulɓinde ɗum ha ɓurta kadi moƴƴani nde wonnoon hay ndiyam ɗam jarten ɗam so ɓurti e ɓandu neɗɗo tigui moƴƴani wadde mbiyanna needi suhaɓe e nder galleji ko hunde hatojinde ko hunde tigui fewde ko hunde fonde wonde kono hulɓinde ɗumen ha yetto woni tuma ko hunde waɗani sikki ala ndiwnima ɓesgu Matam kala e oɗon famille Ndiaye Samba Ndiayena yayena ganduɗa kayya e ruttugol aduna ganduɗa ko Tutu Ndiaye ndiwnima Hamedine Ba kamɓe e ganduɗa ko oɗon jinnade makko duttiɗo e ganduɗa kayya koye Abdou Karim Ba en gallo foof e neni men walla mbiyana mami men Binta Ba e gallo ko Vieux Ndiayena kamɓe kala ndiwniɓe ussugol e duttugol aduna ganduɗa ko Tutu Ndiaye debbo darinoɗo e nder Matam debbo darinoɗo ganduɗa koye social debbo darinoɗo e droit ji femme e gueɗe mbaɗe noon saabu en jimo golle ɗe waɗanno e foire uji en mbiyamo toon yo won foftata makko yaha barke rasoul sallallahu alih w sallam musidɓe tedduɓe arno tigui ganduɗa ko ɗon ɗon ganduɗa ko ɗeɗon kelle gadane jayndeji leydi Sénégal oɗo subaka ko Moussa Nia to caméra to wonno toon ko Thiat Walo en jetti ganduɗa ko Amadou Touré Samba Diop kay men kala rewdiɓe ɗeɗon gueɗe yo Allah hokku en yiide subaka Allah jarama on jarama